en puddo to ganda hore ma baygal baygal non won ko demel gese wi hen so weli ko dido gandi ko lebol mabbe amour te kanko ko bewdu o wi hay goto yitata ko e baygal kuma nang lingeri wona gonga dum mato ko hala nelani tagata do fulbe nelani wamal yo baygal hoda wadi goto ko jangaro no feewi yeddi o wi mo jeden da o wi ne welim o fiddum la kay duwam la koy kuma nang o soketa ke mo nay tan tokete nay choka ɓe mbi joni noon ngol waɗama neɗɗo duuɓi jeeɗiɗi mboɗeɗi champenol no yoɓana ngol lempo duuɓi jeeɗiɗi weli guri noon ɓoggol mboɗerab noon ko ɓoggol mboɗeri champenol baygal fota noon bonnede ko kangole adunade foti duuɓi ɓe hetta jolof noon fayalo wonti puccel tan mbaɗɗi ɗe watta coweri ndindiri weli gure noon mo ɗuusi giɗode maayere ruttudo noon miijooji so baygal weli de ko ɗiɗo ngandi baynoɗo tan kame baynaɗo ɗe baygal wono noon welbele ɗinga ɗe junngo soori noon e les naafki ɗe cerɗi kiine mbin goni gooti ina heddi kono min mi haalani jokkitire ɗum miijooji weli noon gure ndega kumba daɗal noon gure paate kumbayeron nane koroji mo jaari mbumbal noon ɗi maddaari egge mam e geeru saabu dadi ko bandu jaaga garma yuman kingooli debbo mon dadan sara mbeeco ñelli njugo noon wino allah huri noon jula jaasi o yeyni puccel seydaane puccuto gaani noon ñekkaani ɓe mbimi julam noon guurtiigu ɓe julam salimi noon jaabaade ɓe julam fini noon omo dawta ɓe balam turima de e geñaama ne ngeftiri kuuɗel ɗoon ɓe ƴeymi ɓe firli huɗum de e geñuuna mbimi julam ɗoon kadi guurtiigu julam salimi noon jaabaade nde balam tuwi kadi egeñaama ne neppiri kuuɗel noon geƴeem ɓe firli huɗum ɓeedam egeñuuna mbimi julam ɗoon guurtiigu nde julam salimi noon jaabaade o lappimi caweel balaŋaaru o hoolimi ngolo to les naafki ɓe ɓernam doge jingoɓam cabbigaloyam to njaayen demba miñam to mbeen ɓernam dogi sori baylam fimi julam ɗoon tanki sohnde o taggo wayi no firndinde o taggo wayi ɗoon no firndinde o forto waye no gooju wayndu jiiƴam doge harwaande daga allah huɗi noon juula jaati waajamana muñaani ko muufi kono sinno wona noon sori baylo ndeen baalam mbiroyte kolo baali ɗum noon demel guise yurmi nde allah woni makko ko kanko yimanno ɗo eɗen teski 1972 ambo waɗa yewtere e ñande hen o hoɗi ɗo o yimi ɗo saabu ko yimi ko ɗo wona banda radio wonno ala ko yewtere noon radio wonno kono wona lefol tan goro arno o waɗi radio mbeɗe teski 1972 mi jangga ɗo lycée fédéral ba saint louis ɗo on ɗon saaha nde ɗo yewtere finde muɗum nde o yimi ɗo ha gasi o hoɗi jaaru o haali hakkunde sori birama hakkunde muɗum e Modil Sow donde Mamoudou Yetoum ande ɓe poɗodirto ganduɗa hoorema jaaru ɗum noon kay yesso mawni men Abdoul Demba Kane en puɗɗo to ganduɗa hoorema baygal baygal noon wonko ndemel guese wi hen so weeli ko ɗiɗo gandi ko lebol mabɓe amour te kanko ko bewɗu o wi hay goto yitata ko e baygal
ma nak li ngeri wana bo nga dum ma tawko hala nela ni tagata do kulbe nela ni wambal yo bengal fu bengal hoda wadi goto ko jangar no feedi yeddi o wi mo njeden da o wini welimi o fitum la tay do am oy kuma nan ko soketa ke munay ten soketa nay soka ɓe mbi joni noon ngol waɗama neɗɗo duuɓi jeeɗiɗi mboɗeɗi champion nolnoloɓana ngol lempo duuɓi jeeɗiɗi